ala kono welani ko welani ko Allah tagri mo non mo don e to ko Allah tagri an saaji Allah tagri neddo tawno tagri mo ni welani anda ko jol ber ko ara wani kisde arani la halita be dum tay ko o jogida la halita be dum neddo koy wona ko yidi ko dum don dañata ko dañi ko dum don tan o bamare wana yo no soldo do baada tolde dum do sino bolle da wa hippude e gonga wa hippude sahaaji kam wi'emo yo fadam ni wi yahami yak parce que min jalti tan min makko yimbe biyen ko numéro 1 e numéro 2 ba mu jaara do be tubule do ala taw argal yotere mawdo kadi uddita hakkille ma o kedda so Allah jabi ala jabi nimsa ala ala jaram so ha jango sala so kono atti wiide mo dappel no ala dappel ko Allah wadi mo dum ala non ganyan Allah wadi mo dappel accin non Babu. Ani yo. Kau tahu am moju kamar wir. Narona. Wir do no moy. Wir da na kam. Inshallah. Nanti mau me jide dua wuja ta. Jitam. Jitam. Oh, jita aku. Babu han kini nambak ta kam na. An ya da min don yeri don dia. Ana ni min azar fahama li da jam. Fahamari da jam dum tay kumtaari moddo adani haala cewkada moƴƴani nen noon aɗa yara ndiyam wurduma no hu jalta bedda bo ɗoyi gonga waye hande yero yalta yalti déjà bo yehi go amu ama jam yo non hande kam ko minoma tan yarato ɗo ndiyam alhamdulillahi rabbil alamin hande kam ma neɗɗo yar ma neɗɗo ñamtema dole jam arani Aysaa ɓuri bonde ko ñamno biyaɗo e haala a dolata caggal hande kam wala ɗo mi yata hay nokku ɗo kumdutor barona ande ko ɗo kumdorɗa mi ala e makko haaju noon way ko joom galle ma so ari yewtide makko yo wat très attention yo reeno Amadou mbaɗa andi Amadou naadi yaltuma ko ɗo fof min mbaɗani koɓe jahat ko hoɗum ɓe goni yahde ana famani Amadou watta mere waɗa tampe Allah taki Amadou ƴeewoyta bandiraɗo Allah saabi Allah Amadou kala ko waɗi ko intérêt wonko waɗi hen te to nanggani junngo makko ha ko ƴettowo Amadou Fouta kala mo ngaari mum waɗi hakkillaji fof jogue Amadou law hirsat nawa duguel walla nawa jeere buuse toon fof kay ko Amadou waɗat ɓe distribué tim anani kono yo yero reeno haade makko nanno ɗum ɗo kaso aɗa andi ko kalɗa ko ina wawi nani joni yer gila ari kam sodani ɗum ɗo guertoɗe an koɗo mo ganaɗa o onon on ɓoydi ko jari hen sodoyde guertoɗe haɗa andi koye ɗum funta e hakkille o funti yeero ñande wujjimi ɗum walla waɗni ɗum ha yeehi kaso soko sikki mon noon battade o funti toon Amadou c'est très dangereux Amadou ko phrase zof woni nagge de vof c'est très fort e vof yeero kam min ndeldani omo heewi probléme wa wona gujjo yeero kam wona yeero kam ƴettata jawdi jene ala o metti ƴiƴam ɗum dekki kala koko jeeya o yiɗa ala valeur ɗe wujjata somo wujjatno taw wari kam kala ko sohli kam so ñaagani
moo ñam waaye Amadou kam ñaagotaa ko ñamlotaa wujja iska ni mi jabata hadi fawto do koy ngal magalle min de kam sa wamuɗo hadde bomi jiila ɗen caméra surveillance gongo ma tigi caméra surveillance mais yero kam suko tawi kam e galle manenam yoreno Amadou de manenam sumi wiima manenam tan manenam momi haalan ko wayno ñalaw min wiimama kon ko fof no gandi Amadou la c'est trop fort e ngaari on wawi ɗum huttude minitaji o huttude mo ubbo nguru e noon haali fotini hey te kanko tan ligo ɗum noon mi andinma ɗum hannde en dañi caɗeele mbaɗa andi ko no feewi ɗum daññane hen jiro min mbaɗmomi kala kiyat min kay mi yima ni tan mbaɗɗa yeeso mi haaldata hen gujjo noon sa yimi nottima ɗo ko sambon yidde tan mbawen yewde ko jinmi yewtandema komi yewtanma ɗum e sukuru mbaɗam gonɗo ɗo e galle o jeynam mo jippimi e galle mo ha eyi jeynam sahaji amen kawal eyyi wona mbaɗam makket ko badde mbaɗam kanko omo jogino joom galle kono ɓe ceeri ɓooyi woni duuɓi tati o ala e dewgal joni noon kala debbo gonɗo ɗo a resaka aɗa jogii appartement ɗeɓa so ɓooyi wiyete ka bandi eyyi gonga kono walla wona ɗum kam ko gonga joni noon min kaɓɓomi tuubam ummanade wilanadema joom galle tere biye min aɗa andi andiraka mene caaka waɗi gueɗe jomɗi hakkillam o noon yero ala mo jagge duuɗe baba adama he so wona allah seedi joni noon holɗum joni bonata ko ration manka mi yeewi resam an hakkillam duƴƴi ko an ko andi no ɗum suko o man wadda jeenam wonɗo eyyi kanko wonno mbaɗamo kanko mawni koy ena yi mawnude ɗe ha ayi de a mawni de e kam a wurum to oɗo gorko ma woni wallahi min ceeri ɓoyi la o waɗi ko ɓuri o waɗi ko fewani o waɗi ko fewani ko jiɗɗon humtade kam mino para préféré min sa dañi ton mayonnaise e ou bien to akara natide akara jo ay akara to mayonnaise akara bo ay boccole pasnade ɓuri yi kadi jogi affaire boccole pasnade ɓuri yi ande kam wona haalnanimi ko kumtotoɗa ɗo e galle he ala ka alande min miro fi guertode ɓooyi anani de wonema joguɗo guertode miro fi guertode ɓooyi yarani hunde no moƴƴi wallahi ɗum kam mi batta an or kumta tan mi batta ayi dina kono waɗi Aysaa haali hol Aysa Aysaa tinan woppane o hippode karaf annen intajira an fayida ma e fullo ma gino gonɗa suka nattire yora wo natti wonde responsabilité de ngel kippogel karaf tan kula tan ha haali ko itti min jaɗani ni oso jaaɗo toon min jaɗani par ce que so min jaggi yimɓeɓe onon ko wiide ɓooyi babiraɓe ɓinguel mum ɓiɓe sikkani ko cukalel mo koccuni base ɗon kono bujjo e mbuɗu ni aɗani bujjo e mbuɗu gonga a yitani hippode ma de lahal ma yitani hippode haali ƴettu nde rewre kala nde debbo nani mabba debbo daña hen barkini fof o kadi ka waɗane yewtere de ayi de wonno ndiyam dam ya wolno hay jaɓɓal makko no aani aɗani debbo no aani kam hay jagal makko no aani kadi wonen koye nder gorko a watta feere ko promotion ɓe juuɗa takkusan tan dewgal fu ni ala wadde hay dara kaɓaɗa ɗum ala weɗa aɗa andi min kam ko pasio ha pasio jagonmi lebbi ɗiɗi mi haalanma salaire am kam ko 200 000 lewru lebbi ɗiɗi kala 200 000 am ko joguiɗa yo ɗum tan mi wiɗe ko min est ce que mami wawana o so tawi tan aɗa wawa nimo dow reeso ala ko ɗon tan on bange yo hakkille ma de komi morɓe ikiraga huuɗi fof kalat so jaɓi mi jaɓi so jaɓani mi jaɓi o jaɓat no o
jabar bi jogi autorisation bi signé anda sita ko sal de dia won pour hayda tinno non ngel do kifo gel kara boftu anani won hulon wanda liwru gorka ko yi jabi kasi